Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. On njii, ɗum ɗo wonnoo a, alif nani, alif nani, alif nani, alif nani, alif nani, alif nani. On njii de, ɗi ngoni joyi. Ɗo ne, alif nani, alif nani, alif nani. Tati ngari. Alif nani, alif nani, alif nani, alif nani. Woni nayi. On njii de, wonaa on njii? Alif nani. Jooni noon, mbaɗen ndaa ni. Alif oo ɗo, en masan mo portal dow, keɓen a. Ɗo masan ɗum les, keɓen i. Ɗo mbaɗen mo ni, ni, keɓen u. Ɗo henne kowal, keɓen a. Ɗo ne, nde wonnoo kamɓe ndenndi ko ɓe njahata, sidda haa ngannda kamɓe ndenndi ko ɓe njahata. Wonaa yiide, ɗo henne en keɓi joyi. Joyi nan ɗoon. Jooni noon, ngaren ɗo. Ɗo, mbaɗen ndaa ni. Ɗiɗi, mbiyen an. Sahaa noon njiya, waɗa ni. Haa gasa, waɗa ni, ko gootum. An. Les, mbiya in. Ɗiɗi in. Ɗo, ɗiɗi, mbiya un. Poolle ɗe, so a waɗii ni, ko a woni ɗo. Jooni so aɗa fooɗa noon, ƴettu tiiginto o ado, alif o wona yeeso makko. On sahaa mbaawaa wiide a, e fooɗi, alif fooɗirɗaa mo. Ɗo ne les, i, aɗa fooɗa, yaanara yeeso makko wona ii. Ɗo ne ko u, aɗa fooɗa, mbaɗa woow yeeso makko, mbiya uu. Ɗo ne en kolliriino ko toɓɓel, ko masgel, nani, ko masgal, nani. Waɗde mbaɗa yaanara yeeso makko e alif juuɗe yeeso makko, wona ee, annere ee, ee, ay on ee de, no mbirata Abbasa wata walle, ay leele ko toɓɓel ngel ɗo, toɓɓel ngel. Agni, wadduhe, muuse, ay on ee de, ko ngel toɓɓel yahata toon. Wadde noon ɗo tan mbaawata wona masgal ma a gasi. So wayii ni, anndu ko a gasi. Kala ko wayi ni, anndu ko i. Faami? Kala ko wayi ni, anndu ko u. A faami? Kala ko wayi ni, anndu ko a. Kala ko wayi ni, ko sidde ni, ko wona a ni, ko faandere haa ngannda sidde ko gootum. Ɗo woni an tiiginto alif on yeeso muɗum, wona an. On paami? So wayi ko haaju ittane ko an woni ɗon, an. Ɗo ko les waɗi mbiya in. Ɗo ko un. Ɗo ko poorgal woni a, alifo fooɗi mo. A yi'i de? So a waɗi ni noon, ay laam alif, ay ko mbiya ko laam alif, mi laam alif mbiɗa, ay mbiya laa, ko fooɗi mo alif o. Wadde laam alif, so yi tan mbiya laa, ko fooɗi mo mbiya alif o. Laam alif, alif o fooɗi mo. Ɗo ko ii, ko fooɗi mo mbiya yaanara. Ay. Ɗo ko uu, ko fooɗi mo mbiya wo taƴƴo o. Ay. Ɗo ko ee, ko fooɗi mo mbiya yaanara o alif jogiiɗo o. Ɗo tan teskoroɗa mbaawa, teskoɗa ɗo, ɗo masɗe njaltata hankadi. Kanje njahata, ɗe njippoyo e alkule garooɗe ɗe. Mbiya ban, bin, bun, haytoyo. Mbiya ka, ken, kun, haytoyo. La, li, lu, haytoyo. Ko ɗo noon mbaawata, mbaawa yahande toon. Wadde ngannda masgal ko ni foti, ko janngetee ko ɓuraani ɗo. Ko nayi ni, ko kañƴi fof ɗi njaltinaama ɗo. Ko nayi tan woni masɗe. Ko heddi ko noon ko haa ngannda so wayi ni, so wayi ni, so wayi ni, so wayi ni. Eey. Ɗum woni wallamma, saɗa janngoya a aanata. Ko nayi tan woni masɗe. Woni ngal ɗo, portal dow, portal les, tural, kowal, ɗo haaɗi. Ɗo noon, ɗiɗi dow, ɗiɗi les, tuɗɗi dow. Ɗo ɗe ngarti ɗo, portal dow nani, les nani, tural nani. Kanje njahata. Gaa ko ngannda no fooɗirte, ɗa ngannda ɗiɗi, ɗa ngannda gootal. Ngannda gootal, ngannda ɗiɗi, ngannda poorgal. Ari ardi. Ɗo tan teskuyma wonata, mbasa juunnaade, njiiɓoɗa, njiiɓa hoore, njiiɓa kam jannginoowo mo. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañiɗo janngon ɗigga. Hankadi ne wayno on kollaama udditirde no janngirton mbaawa masɗe. So ɗe masi hankadi noon, en tampata, en lorotaako. So ɗiggi tan, on njiyat weeɓat to mon to. So ɗiggaani noon, sattat to mon to. Ɗum noon yo ɗiggu. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañiɗo janngon ɗigga. On koola koye mon, ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon saɗa makko, o holla on, o wallu haa njiyan laawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.